Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe diine e gannde kese, go'oɓal e ɗiɗaɓal, lewñaande men kabaruuji. On calminaama e kuuɓal. En calmini denndaangal banndiraaɓe wonɓe ɗe dente baɗaaɗe barka, hay gooto en ngoppaani. En mbeltaniima yimɓe fof, woni daawal meɗen ɗimmal. Woni caggal nde Samba Ngolloori en nguuri e Kumba Ngolloori en. E ni woni denndaangal mbaɗi hayaatu men ngooɗo aduna. E ni woni denndaangal gila to woocde huɗo no ñaama haa yotti nganndanɗaa hoore ma. E ni woni leɗɗe ko nanndi heen e baramlefi e firwiiji. E caggal ɗum haa ɗum mi ɗoon e neɗɗo goɗɗo feeñi biyeteeɗo Demba Ngolloori e Pennda Ngolloori en. Eeyi, ɗiin ɗoon jamanuuji Demba Ngolloori en, Pennda Ngolloori en ɓuri ƴoƴde e Samba Ngolloori en, Kumba Ngolloori en, sabu duuɓi miliyoŋaaji kadi ɓenni, duuɓi miliyeeji, duuɓi ujunnaaje ɓenni. E ni woni denndaangal neɗɗo fuɗɗi waɗde évolué. En njii ɓe hanki nde ɓeen ɗoon ɓe première ɓe hanki ɓe, ɓeen ɗoon, e ni woni denndaangal njaarannoo ko e ñaamde liɗɗi en walla e ni woni mbaawa e waañde. Ngalaano gaawe, njaarannoo nganndanɗaa hoore ma kay jogaa tan cabbi no piya. E ni woni ko wayno tappude tan, ko weeɓi tappude en, wayno jiire en walla ko nanndi heen. E ni woni denndaangal mbaawno sonngude hay e kulle mawɗe walla waañde raddude kulle mawɗe. Kono noon yehi e neɗɗo o fini waɗi évolué. Yehi nganndanɗaa hoore ma haa yettiima. Kanko oɗo neɗɗo, e ni woni denndaangal, o fuɗɗiima heɓde e haayre, o setti, o waɗi e gaawal makko, e ni woni denndaangal ngal ɗo gaawal, emo waawi timporaade ɗum, o watti waañde, waɗi clan ji, e waɗi watti hannga natti wonde tan yimɓe fof ndenndi, natti wonde tan hono no kulle ni, e yimɓe fof fof tan ndenndunoo, kamɓe fof ngondi to gootel, jooni mbatti waɗde e clan ji, clan ji. Donc, clan ji ɗiɗi nan ɗo, woni yimɓe ɗiɗo e leƴƴi ɗiɗi nan ɗo ɗi njiida, e kono kamɓe fof kadi ɓe ngalaa konngol tawa, ɓe ngalaa ɗemngal, ɓe ngalaa haala, ɓe njaarata e maandinde, kono noon ɓe mbatti bellaade kulle ɓurɗe mawnude, woni ɗiin koobi. E yimɓe mbatti waañude wayno koobi en e ko nanndi heen. E ni woni sen ndaari ɗo oɗo vidéo, koko hollata en ɗo ko. E ni woni denndaangal aɓena jooni mbaañoya, e ɓe njehi waañoyde ngam ƴeewoyde ko ɓe ñaami. Caggal nde ɓe ngari haa ngel ɗo gurel Daande Maayo, walla kam oɗo nokku Daande Maayo, so ko wonaa gurel, e ni woni ɓe mbatti ɗoon wuro maɓɓe, hankadi ɓe eggi to barooɗe ɗe ɓurnoo heewde to, barooɗe laadooje ɗe, gaadotooje mawɗe ɗe. E ni woni wiyetee Bowa e français, walla mbiya ngaadaata. E ni woni denndaangal jooni ɓe mbatti ay furtinoyde kulle mawɗe. Eeyi, tigi banndiraaɓe, ndeftoɗen vidéo o tan, e mbaɗen résumé o laaɓaani no feewi. Ɗo mbiɗen ɓe nawi nayi, ɓe purtinoyi. Woni oɗo groupe nde tawi ɓe mbari kooba muɗumen, oɗo groupe goɗɗo ari wi ma fecca e muɗumen mbaɗo kooba. E kono noon de, e mawɗo waañooɓe jaɓaani, wi wonde kamin njeyi ɗum ɗo, ayi no ɓadi kullel neɗɗo, nden on sahaa jaɓataa, e ni woni denndaangal fecceede. E ni woni kono noon ɓeeɗo tawaaka njeyaaka heen, e ni woni potaani arde mbiya ma pecco heen, ayi. Jooni oɗo, ɗiɗo groupe aji ɗi nde ɓe kawri ɗo nde, e wonti fitina hakkunde maɓɓe, woni hareeji mawɗi. E ɓe piyondiri, e ni woni denndaangal waɗi caɗeele mawɗe sanne no feewi. On njii piyondiral gila ndeen tan, gila ɗum joli ɗum ƴeeŋaani. Woni Amadou Adama Diaga wiyata gila fiyammi fii ma joli ƴeeŋaani. E ko ndeen ɗum ɗo fuɗɗi, gila ñalawma oɗo puɗɗi fiyondirde, e Ngambeela fuɗɗi, e woni denndaangal kala gammboowo tigi rigi fof yo anndu kay ɓeeɗo yalti. E yo kala neɗɗo ɓurɗo waawde ammbude, yo annde kay on kam kañum nganndanɗaa hoore maɓɓe ɗo ngoni taaniraaɓe muɗum. Yo, voilà, donc, ni woni Pennda Ngolloori. E yii huunde nde woni nganndanɗaa hoore ma, kono noon weltaaki heen, kono noon ko debbo, debbo woɗɗoto hareeji worɓe, ayi. E ni woni denndaangal ɓe piyondiri haa piggal ngal muusi sanne no feewi. E ni woni, finalement ɓe njehi ngoppiiɓe, woni arnooɓe wiide no pecca e maɓɓe kooba maɓɓe, njehi ngoppiiɓe. E ni woni denndaangal kamɓe ne ɓe tawoya groupe maɓɓe goɗɗo, woni groupe goɗɗo o. On kañum ne ene yaarunoo bannge no waañoya. Ɓeen wonaa e maɓɓe njeeyda, wonaa leñol gootol. Kamɓe fof ko ɓe ngalaa tawa konnguɗi njaltataa e ɗemɗe maɓɓe. Kono noon ɓe kamen dañi eda. Kono caggal tampi ɗum ɗi keyɗi e ngalna ɗum feere. E ni woni denndaangal mbari ɗum kay nani jooni, kono ngalaa e ni woni denndaangal peeje waawa ñaam ɗum ɗoon. E voilà, donc firti ko résumé tan ngonɗen waɗde e vidéo ji en mbaɗin ɗum kono toɗi laaɓaani. Yo, donc ni woni madame e Penda Ngolloori. E tawoyi e ni woni denndaangal e waañooɓe muɗum. E mawɗo waañooɓe waɗe félicité, kañum woni jaambaaro. Yo, ni woni denndaangal Ba Adama Abdoul, kañum woni jaambaaro wuro. E ni woni denndaangal waɗaama félicité, e weltinaama sanne no feewi, e hakkille muɗum arti. Yo, donc firti ɓe poftiima, ɓe ndoondo kooba maɓɓe, ɓe nawa e paanam, e gurel maɓɓe walla kam Daande Maayo. Eɓe ndoondima kooba, ɓe nawa, e ni woni denndaangal ɓe njottini e oɗo yiiti jeynge, ayi. Jeynge, oɗo omo fuɗɗi heɓde jeynge, woni Homo erectus, jeynge feeñi kay sahaa muɗum. Woni ko yiita kono abbo e duuɓi 80 000 e ɓennuɗi, jeynge fuɗɗi yiiteede. Yo, nde ɗo warde kam yiiti jeynge, e ni woni denndaangal e leɗɗe teenoyaama, ngaddaama. Wuro ngo ni foti wuro e ladde. Ko ngel ɗo gurel ɗo ɓe koɗi Daande Maayo ɗo. Wona wuro, ko ke ɗum ɗo tan, ke deriyal tan walte. Yo, voilà. Donc, tigi rigi, ɓe mbeltima sanne no feewi, caggal nde ɓe tampi, ɓe ɗamini kay, e ni woni oɗo tew, e ni woni eɓe jogori ɗum juɗde ɓooyata. Yo, gila nden debbo fuɗɗi teenoyde, gila nden o ñalawma ha joni debbo kam heede ɓuri hewde hedde teenol. Yo, kono noon, e ni ko gorko walli ɗum tende kadi ala ko bonni, ala ko bonnata kadi. Yo, hay sinno joomum teenani ñalawma, ne heewi tan teena baheeje mawɗe jamma ne addana yuppa. Yo, voilà, donc aduna waɗat évolué. Ndi ɗo ndiwri, nden ɓuura puccu hande mawnude, e ni woni kono ndi ɗo ndiwri natti wodde. Tawama ndi ɗo ndiwri ina maayi tan, e ni ne ɓakkorino e leydi, e ni woni yita, tawa kam e ndi wurno e on ɗon jamanu koye abbo e duuɓi ujunnaji jawtuɗi, ɗiɗo natti wodde joni. Kono no ɓeɗo yimɓe nattiri wodde joni ni, kono noon koye yimɓe adiɓe men de, koye ɓeɗo de ndewɗen, e ni woni dendagal woɓɓe nde maɓɓe, woɓɓe nde maɓɓe ndewɗen hen. Aduna ya tan kono ƴelti, amma aro e jamanuji, ma neɗɗo ya ha dow koode goɗɗuɗe, e climat muɗum, e gandanɗa hoore ma, e ni woni gravitation mum jiida e aduna meɗen ngo. Ni woni neɗɗo o waylo, mbaadi mum waylo, ha watta so darimi enen ɓeɗo yimɓe wiya wonde ɓeɗo kay mumen jaltumi, walla ɓeɗo yimɓe ɓe won jeeyaɓe ngo e aduna. Ko ni, e ni woni dendagal ko toon woni taniraɓe. Hono jiirten ɓeɗo mbiyan, ko e ni woni dendagal en jiidani mumen ni, ɓen ma mbattude jiidani men taw kay meɗen jalti. E jamanu noon tan waɗa, yaha tan kono fuɗɗitiya, yaha tan kono wayliya. E ɓeɗo keeɓi jeyge, nden heɓde jeyge ene wayno hande hono no Russie en, e France en, e États-Unis en, Corée du Nord en, Iran en jogori nucléaire ni. Nden jogade jeyge weeɓani, ay solidarité e debbo fuɗɗima wattude e weltinede, e ni woni debbo ko pamaro doole ma walle ay. Donc ɗo ɓe beltima, eɓe jala jaleɗe mawɗe sanne no feewi. E ni woni kono noon jalengo nden no wawi labtude, kono noon konngol wattani yaltude taw. Yo, donc konngol caggal ɗum ɗon duuɓi ne ngara yeeso, ma en garoy hen, ni woni dendagal ɗemɗe puɗɗi feeñde. Ɗo joni ɗemgal ala, ɗemgal wodani, wodi tan ko mandinde. Yo, donc kollen to ɓe bertoto, eɓe jala, eɓe kollira wonde kay kamɓe kay, e ni woni dendagal ɓe mbaɗi exploit, woni ɓe mbaɗi hunde wande fayida sanne no feewi. Voilà. Ko faandu mawndu. Wuk ah. Yo. Ɗum chef, kañum ñamata kecce ɓurɗe mawnude. Ɓeɗo mbaɗa disparaître. Woni ɓeɗo. Ɓe mbaɗa disparaître, ɓe nattata wodde, so ɓe nattoyi wodde, e ni woni dendagal kadi, woɓɓe ngaroya kadi. E ni woni taw ɓen kadi jaltike e maɓɓe. Ay, ɓen ngara kadi ɓura ɓe kadi e semorde seeɗa, e foynude, e yodde noon ha lappol ummo ɗo faade leyɗe Europe. Ni woni dendagal hangantin aduna ngo, Moyen Orient, yimɓe puɗɗo wadde distribué aduna he fof. E ni woni dendagal mbaadi ɗi e couleur aji ɗi gona e waylade, e sabu wabunde climat ji ɗin ɗon gonɗi toon. E enen, e woni ɓaleɓe keddoɗen Afrique, kono noon toujours ko neɗɗo fof adi tagede ke ndi ɗo leydi Afrique mbiɗen. Leydi men ndi ɗo, ɗo neɗɗo adi tagede. Yo, tigi rigi bandiraɓe, on jarama, on beltanama onon fof. En calmini dendagal wonɓe ɗe dente baɗaɗe barke. Ko ɗum ɗo ko wiyete tan ko supposition, woni hunde tawande e leydi no ubbi e yiite ƴeewe on jamanu holno wano e climat e datation ngaji carbone 14 e climat on no wano nden e nden dendagal hono neɗɗo wano e les paléontologues en mbatto ɗum hano wano ni e kollira ɗum ɗo hano wano ni. Yo, calminama, on jarama, onon fof beltanama, mbiye bisimilla moɗon, jokken golle diine e gande kese.